woni kadi bandiraabe fulbe on calminama on juraama hol mo woni an Ibrahima Kebe mo radio télé fulbe international hol ko adun ma do odon gandi odo semaine bennudo mi wadino do video pour holdu ngam wadde alerte ngam noddude bibbe fulbe be dem ballata musiddo men sehil men Ibrahima Mbaye ko non tigi docteur Abdoul Sow mo gandanda horema kanyum woni directeur hôpital mo gandanda horema woni Aniams hande kanko docteur ko kanko yetti en charge désormais Ibrahima Mbaye hayo hayo hande do to kalten o neldi mo ambulance ambulance o yetti mo nawi mo habtonto hôpital des Aniams eh dum de koy alhamdullilah ko yettiral alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin ko yettiral ko dum yimi nyagorno ko dum yimi fo nyinom ko min welti kadi docteur haldi e am o holliti insha Allah so tawi wondi e welede Allah koy ngangal kam en way wodi sofi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbis samawati wal ard rabb kulli shay'in qadir donc docteur Sow a wadi ko moddi yo Allah yobbe moddere amin amin yo Allah junnu balde ma anani mi jidda yalla moddede sinno hande kala bawdo wallude ko ni wadata aduna o hay got tampata Allah seedi donc docteur yo leñol ngol fo duwono dum yo leñol ngol fo nyaagono mo Allah jam e kissal yalla junnu balde makko moddere bartane makko kala keddo odo video yo waddum partager kono non hade waddi dum partager yo nyaagono docteur de Allah junnata balde makko c'est important.